الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين نبينا محمد عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا عندنا بجد بأن تلمنا ونجورا قد فصل من دي يتوده إلى قرديد ودين تنقلون دار المسلم والإسلام عندنا قل بندرا بتعب دفوه شلمنا ونجورا بلتنا يوم حالا السيد ولا يوتر كفات عقيدة أهل السنة والجماعة يدوني تيتو نديدو دي شويني دندو وندن دي جنگو بي بين دي عربي ربي تيتو نديكو فرتو دي ولا بونو دي هجاجي بير مبطلين ان جمان ان أباطيل وان جمان ان ميريج يم بي نغندا كاين جم او نياري ان جمان ان مجريج مجوبي يلتو مجين دي يم بفوف aywa ɓe ganda ko gone mu'en ko kaen kaen koye koɓe gone mum ko koɓe gaskitinto e mum ko koɓe nodditto ko ɓe ganda ɗum eɓe jaaha ɓe mbi eɓe gandu e goɗɗo ko woni neɗɗo majjuɗo hoore mum majjuɗum goɗɗo min baabi awla wa ahra yo ndeka noon aywa aqide ko wiyete aqida ahlussunnati waljamaa eyo sikki ala hen en kato jinani goɗɗo ene jangini min aqida ahlussunna ahlussunna en ko ka en janginta koye mun aqida ahlussunnati waljamaa alhamdulillah saabu aqida ahlussunna waljamaa woni koye qur'an woni deftere allah teddude nde woni koye sunna annabi sallallahu alayhi wa sallama ɓe jawtata ɗum ko fotino sibre yo e ndeka noon aywa joomani en aqidaji mairieji e fepintoɓe ahlussunnati waljamaa en aywa ɓen cohlani ɓen jangini min aqida ahlussunna en sikki ala hen yo ahlu sunna no gandirɗon ni kamɓe diine mabɓe ɓe pijirani ɗum diine mabɓe ɓe pijirani ɗum diine mabɓe ƴettaka e koyɗol ceerno ƴettaka e ceerno joɗata ɓoy tan naɗo wiya nelaɗo wi'i kam ni walla ilham are am walla kashfu are am walla haddathani nafsi an rabbi hono no mbirat ni eywa ɓe ƴetta ɗum kamɓe ɓe cawa ɗum ɓe piɓa ha tiiɗa ɓe jogui toon mbaɗɗum aqaidi sikki ala ahlu sunna ka en aqidi mumen koye wahyu fawi aqidi mabɓe sindi koye wahyu koye deftere allah e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam yo ina e hoore aqida o woni inɗe allah teddude ɗe e sifaji jomiraɗo subhanahu wa taala ɓe mbatta tahrif ɓe mbatta takyif ɓe mbaɗani tamsil yo ko noon wa foof aywa yewtere nde inchallah mbaɗaten ɗum koye deftere imam ibine taymiya rahmatullahi alayh walla risale makko biyeteɗo aqidatul wasitiya aɗa aqidatul wasitiya oɗo risale ibine taymiya rahmatullahi alayh ko hen mbaɗaten yewtere nde ma noon defte aqida ahlu sunna enne kewi ne mbi dak ko saabi eɗen mbaɗa yewtere nde aqidatul wasitiya woni deftere imam ibine taymiya eywa ha ganden fepintoɓe nodditoɓe ɓe eɗen gandi fepintoɓe ɓe toujours en kewi nande ibine taymiyata wiini ko ibine taymiyata fuɗɗi ɗum ko kanko addi ɗum kanko naara ɗum joni so en kippiti deftere imam ibine taymiyata o hassatan ko fati aqida en jangi en keɗima eɗen jogui hakkillaji haymbo jangani ne jogui hakkille kayi ma heeɗo ko ibine taymiyata haala toon ko beela ko haala mum kañum walla ala ko haalata toon ko walla ko haala allah walla ko haala nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ƴeewen tawi ibine taymiyata ko haala ko koye poos makko o itti ɗum e o haala en gandi ɗum ko yiyande makko tan ko rayu makko walla tawi o fayi ɗum koye deftere allah e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam yo ɗum ene jeeya ko suɓni men deftere nde ha yimɓe ganda ibine taymiyata ko haalate e makko ko ko wiyete o fuɗɗi ko beele kanko fuɗɗi ɗum o itti ɗum koye poos makko tan o haali o sakki ɗum yimɓeɓe walla ala ko haalata ko beela kanko fuɗɗi ɗum walla ko ɗono tawno sikki ala tawi koye deftere allah woni ko ɗono tawi tawi koye sunna annabi sallah sallam woni ko ɗono o tawi yo titone nde noon ina waɗi inde muftil khinfichar waɗimi waddi hen inde muftil khinfichar eyi kanko woni gandiraɗo e oɗo zimin walla to bangge men enen to gon haaloɓe fulfulde ga yo kanko woni gandiraɗo ɗiɗo talbisajuji ɗi waɗata e oɗo silsila penali mbo jokkodiriɗo callalal penali ngal ɗo ngal jokkodiriɗo e waɗa hen darsuji si haalen aqidaji ahlussunna walla aqidaji ɓe wahabiyankoɓe koni koni eɗen gandi ahlussunna en woni koɓe mbiyata wahabiyankoɓe yo wona hono e o heewi qiima ala saabu ko mo qallit tan jorɗo kos saabu ala aqida mbo jogui ala aqida mbo andira eɗen gandi aqdul ashari eɗen gandi aqida mu'tazil en eɗen gandi aqida qadariya en e jahmiya en e aqidaji gonɗi toon ɗi kono kanko en gandiramo aqida hay goto firti ala aqida mbo jeeyi ndeka noon la daya inde makko inne den so wona e darde o dari e o labbis saabu talbisoɗo ƴettude aqidaji ɗin e oñiɗi wiya e o sinda ɗi salafu salih
ina e hoore maɓɓe sahabaɓe ko nandi hen, to ɗum gaddirɗen inde makko, saabu serna makko ɓe o kallidi aqidaji mumen ɓe, hay goto sindani aqidaji ɗi e salafu salih. Ashair ɓe gaskitina aqide maɓɓe, ɓe gaskitinani e nelaɗo, ɓe gaskitinani salaf, ɓe gaskitini koye Abul Hasan al Ashari. Eyyo ɗum noon e Rutta ibnu Ashir ma nan ɗon ko laaɓi maw haalam. Eyyo mu'tazil en aqide mumen, aqide mu'tazil en ɓe gaskitinani e goɗɗo ko kamɓe askitina. Eyyo ko hono noon kadi jahmi en qadri en aqidaji ɗin foof, goto foof eywa aqide mum askitini, eywa ko e ceerno mum a yettima turidi en ko nandi hen. Eyyi kanko noon ari o wi o taaɓo o yawta ɗon wonde ɓen mankini aqidaji, aqidaji ɗin foof koye nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam guitta, eyyi aqide mbo woni mum o kanko koye nelaɗo itta, ko ɗum woni aqide salaf, ko ɗum woni ɗum woni ko o nodditto, ko ngal jaɓɓal woni ko o yaɓɓata. O yawti sernaɓe makko, serna makka en mbiyannoko fi aqdil ashari wa fiqi maliki wa tariqati junadi salik. Yo ɓen kanko noon mbiyanno, kanko ari waɗi taɓal yawtude ɗon. Yo en jeeya nder titode makko ni ɗen nana hen gasa aji e heforɗinde ɓe mbiyata wahabiyanko woni ahlusunna, saabu titode yawtiɗo winde hen sheerugal hakkunde wahabiyankoɓe julɓe. Madame o wi ko muslimina tan, o wiyani ashaira, o wiyani salaf, o wiyani ɗum ɗo wi ko julɓe ceerugal e ɓen e julɓe firtiko, ɓen jeeyaka e nder julɓe ɓe. Eyo joni noon tan mbiyanno ahlusunna ka enga mbaɗa takfir, sikki ala kamɓe goni eywa joni en tawi ɗo ceere mabɓe ne kaffira, saabu yaltini ɓeɗo julɓe neɗɗo sone yalti. So jeeyaka e julɓe hoɓe jeeyete, so neɗɗo jeeyaka e julɓe ɓeɗo namni moon hoɓe jeeyete. Eyo ɗum noon namdal ngal sohlan jeeyabol kañum jaabuto hoore mum. Eyyi ko ɗum saabi inde makko ari e hoɗum e titode nde. Yo joni noon kuccene deftere meɗen woni deftere aqidat alwasitiya, woni deftere imam ibn taymiya rahmatullahi alayh. Naam, jaafo ɗon mi wasa junnude tamhid o no fewi tan natanen golle ɗe, woni natanen deftere nde. En kaali deftere nde ko yettirɗen nde ene jeeya hen gueese ɗiɗi yeeso woto ko andindi baqide ahdu sunnatul jamaa. Ɗum son ƴettino deftere wonde ene yona hay sowona deftere ibn taymiya ta deftene kiwi aqidaji ahdu sunna wal jamaa. Kono noon yeeso wongo ngo kadi jantinɗen hen ha fayido ɓey dow huɓtidinde, woni ganden ibn taymiyata ko haalate makko ko ewo ko wiya o addi ko ko wiya o hestitini e nder aqida ko julɓe ko beele ko ɗum gonga beele ko haali aqide ko o itti ɗum koye poos makko wal ara. Yo ma noon kadi o jogui defte aqide taw wona ndeɗo ko en tasmorie ene ko nandi hen, no fo jumum ne wawi ƴewoyde. Yo joni o wi kanko ibn taymiyata rahmatullah alayhi iftitah deftere nde uddi tan, o wi ka alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. O wi ko dendangal jettoje godani Allah on mo ganduɗa kañum neliri nelaɗo mum, kanko neliri nelaɗo makko peewal e diine gonga, haw feññinira ɗum e dow kala diineji, diine gonga o ara feeña e dow kala diineji. Eyyi jomiraɗo subahanahu wa taala noon o yoni seede, yoni Allah seede, o firti Allah yoni seede. O wi wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tawhidan wa ashhadu anna muhammadan عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما مزيدا. يو وي او سيد وند ديو تيد غونغا على سوانا الله سبحانه وتعالى كانكو غوتو ديند ديجو حي غوتو على نامبو قراد دوم ووت دي ديند مكانكو جومرا سبحانه وتعالى سيداد كدي وند محمد كمتشد الله كوني لادو الله ey Muhammadu ko maccuɗo Allah, ha ganden ko maccuɗo o rewetake, ko nelaɗo Allah ha ganden ko nelaɗo yamiror makko aƴetake. Yo wa ala alihi e koreji makko walla e sahabaɓe makko foof, ɓaadi sahabaɓe limaka ɗo so wiyama aali kamɓe foof ɓe naati hen. Yo tasliman, yo jomiraɗo hisne makko wasallama ka, yo jomiraɗo hisnombo tasliman kisnugol masidan kewgol firti ɓeydigol. Yo o wi noon wa baadu, o wi caggal woyi noon amma baadu, o wi caggal ɗum caggal yettude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e koreji mum e sahbaɓe mum e rewɓe pele maɓɓe foof. O wi caggal ɗum fa hada, wi ɗum ɗo de woni ishara, woni ada o joofi ɗum ɗo i'tiqadu ko kañum woni fimde alfirqatu najiya, woni firqa woni tajre walla groupe annajiyatu hisɓeɓe almansurati woni wallaɓeɓe ila qiyami saa ha darga daro. Eyyo alfirqatu najiya eywa woni firqa ahlussunnati wal jamaa, ɓen goni kadi taifatun mansura, no fo ono ardi e hadith ni sa sallam wiya la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi mansuratan la yadurruhum man khalafahum
حتى يأتي أمر الله، حديث بخاري وعلي مسلم، بخاري مسلم فنجد حديثه. أيو نوني الفرقة الناجية وني فنينا ديم بي عقيدة فرقة الناجية إذن قندي نبي دين دين الإسلام دي هندي ها دومن ها اندر قرنوجي دين الإسلام ودي فتش سبو دين الإسلام أندانو فتش جوجينو تنكو فتش رواتر أندانو مذهب جوجينو تنكو مذهب غوت يو ندوم كو غون وقت نلا صلى الله عليه وسلم وقت صحابه ندوم يوتنو ايوا دين الاسلام سيدي ما شغل دوم دومناجي سيدي ما فتش فرقاجي تو بانيا سو كويتي فق وني بانيا فرو سيدي ما دوم وني مذهبوجي تو بانيا مذهبوجي فقه سيدي ما كدي فتش هاي تو بانيا عقيده ايوا دوم وني عقيداجي يوغادي نجوفي دين دودي وني عقيده خوارج ان عقيده قدريه ان عقيده مجسمه ان عقيده روافض ان عقيداجي معتزله ان جهميه ان هي عقيداتي أشعري هي عقيدة وعجوني أبو دو ما تريدي أنا كن عندهم يو إسلام سيدي مدوم جمرات سبحانه وتعالى نون أو تونغاني يو نولي الله صلى الله عليه وسلم ويرني لين المكون قول بكاورتا إدو مجر كان بفسك الله كلا وقت ما تبي وان جغتي به كو دين غوغا او كو هدينو كو نلا صلى الله عليه وسلم اتشنو كو no accirnoni waktu fof e dow leydi ndi ha dar nga daro jeedindi herata ene jogi darani be dum yo dum woni sallallahu alaihi wasallam wi la tazalu ta'ifatun min ummati sirata tajri e lenyu lamgol alal haqqi be ngoni e gonga mansuratan kadi ko be wallabe la yadurruhum tarlata bi bad man khazalahum um bimbudo be wala man khalafhum wala kadi on lundi de hatta yati amrullah ha yotto amrullah yo hastabi e odo sira mo jim den do hadithu ala man khalafhum wa tanku la yadurruhum man khadalahum hatta yati amrullah firtiha amrullah ar amrullah onon iwa wiyam ko dargal wala ala ko hendu ganda wuttoru ndum gasirde adun ganda accita jul hay gote de gandi nya sallam holli men wonde darga darota ko so wana yimbe bonbe mebe butfal gal tawata jul hay gote deka non amrullah on ko ha ndun hindu arafirta ha julbe ngasa e dow leedi he sawo de do fiende be do e ina keddi yo jon non o wi holi ben holi kambe ko be ngoni witeebe ahli sunnati wal jamaa o do ta'ifatu an-najiya o do ta'ifatu al-mansura ko kambe ngoni witeebe ahli sunnati wal jamaa yo non ene kewi nan de be mbi ngol do kongol ahlus sunnati wal jamaa kongol kesdi tin ngol walla ko nandi hen eywa eden gandi kongol jamaa kongol sunna kam en kali goto wiata kongol sunna ko ko hesdi tina kam yimbe fon kawri hen bidi yanki mum sunni yanki mum fon kawri kongol sunna kam e bo bidum ko mi sunni yanki kam e wiata ki addi kongol kesul e kongol jamaa won wiobe ne yedd dum kon non e kongol jamaa ina e der hadithaji ina e der hadithaji en kali biden riwayuji hadith iftaraqat al yahud ala 71 firqa won hadith ina e ne jiya der riwayuji makko kongol jamaa ko na dum ko abdullah ibn mas'ud o de kam e den gandi ko sahabaabe o jiya e yo o wi al jamaatu ma wafaqa al haqq wa in kunta wahdaka fa innaka anta al jamaatu hina idhan wa yakub yata jamaa ko firti tan e be ganduno hokko kongol jamaa hina ligginano gila ndel de ko no wiide kongol ahlus sunnati wal jamaa dum do wana hunde hesere dum wana hunde fudditande yo wi aqidatu sunnati wal jamaa onon ko woni on woni huwal iimanu billahi dum woni o wi wa huwal iimanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al maut wal iman bil qadari khayrihi wa sharrihi rengando woni he qawaid wala dum woni dosde iman ko de dosde jiego ngoni gongdinde jomirado subhanahu wa ta'ala gongdinde malaikaji makko e gongdinde defte de o jippini kanko jomirado subhanahu wa ta'ala e gongdinde nelabe be woneli e gongdinde immital shaggal maide e gongdinde ko wite hoddere koko moji hen e ko boni hen fof eyo dum do ayuba nodditobe islam be bil jumla e be gongdi de do gede kono non e der tafsil o wonku yaddatuna he sabu iman billahi o ayuba e o mofti tawhidaji kala tedidi woni tawhidur rububi e tawhidul uluhi e tawhidul asma'i was sifah eyo de ka non tatan be badi ton wa khassatan tawhid asma'i was sifah to sifaji jumla subhanahu wa ta'ala tatan be badi ton fewi won wabbe ton ta'wilaji won wabbe ton takyifaji won wabbe ton tamthilaji
ko nande ɗe gueɗe foof e yo ɗum noon e ɗum ɗo ko haali ɗo ko wi ko kanko Ibn Taymiyya ta deftere makko nde ɗon al imanu billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al mawti wal imanu bil qadri khayrihi wa sharrihi bele ɗum ɗo koye poos makko itti sikkala eɗen gandi wona e poos makko rutto e hadith Jibril lolluɗo ɗon rutto ɗon tamma taw ɗon nde Jibril na amnine laaɗo fa akhbirni anil iman nel ad yembo kan tu'minu billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khayrihi wa sharrihi ɗum tan woni mem muɗum woni ko haali ɗo ko deke en cuwa yiide ko hesdini taw naam naam caggal nde o haali iman o woni dosde iman ɗe bil ijmal o wi wa min al imani billahi al imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabih wa wasafahu bihi rasuluhu muhammadun sallallahu alayhi wa sallam min gayri tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil o wi ina naata e nder gonɗinde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala woni gonɗinde allah ko sifori hoore makko ko gonɗinde allah ko sifori hoore makko ko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko woni ganduɗo hoore makko kanko woni kanko tan andi hoore makko ala ganduɗo mo te ko noon kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o sifade mbo hoore makko e yiwa goɗɗo ara wiyana wakilita ina fewnita sifa o sosana ɗum sifa o so haaldama noon firti ko nandinama e hunde wonde sikkala ko arditade jomiraɗo subhanahu wa ta'ala saabu jomiraɗo kañum woni ganduɗo ala ya'lamu man khalaqa wa huwa allatifu alkhabir eyo gonɗinde mbo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala woni gonɗinde sifaji makko ɗi o sifori hoore makko ɗi e nder deftere makko teddunde nde woni qur'an sifaji kadi ɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sifori mbo ɗi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala saabu tagore nde foof ɓuuri andude allah ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde ko noon nelaɗo siforta ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala sifa ha para a gara mbiyaɗo fewdete ko ɗum defandi tan ko ni de way ko ni foti wade honono tahrifaji ɗi ɓe mbaɗate ni no gandirɗon ni eyiwa yeru goto dokkam hen en jonnotako hen no fewi e noɓe karrifirta kelmeje ɗe to jomiraɗo wiyata arrahmanu ala al arshi stawa ala al arshi stawa eyiwa ɗon eyiwa mbiya wonde ɓe ɓeyda hen istawla ɓe ɓeyda hen laam mbiya istawa o wa accirtake noon tan ko istawla soɓe pirti ɗum firti ko e jomiraɗo subahanahu wa ta'ala eyiwa o fooli e dow al arshi nde beele polgu jomiraɗo subahanahu wa ta'ala koye arshi tan woni walla polgu jomiraɗo subahanahu wa ta'ala koye dendagal tagore makko nde beele wona kanko jiimi dendagal tagore makko nde to bangge istida sikki foof ala hen deke ɗum ɗo ko tahrif kamɓe ɓeydi hen harfu oɗo woni e istawla ko hono noon kadi eyiwa so en dokki yeru goɗɗo e tahrifaji mabɓe ha joni jomiraɗo subahanahu wa ta'ala deftere mum ene wiya wo jaa rabbuka kamɓe noon ɗo ɓe mbiya ɓe change mbatta jaa amru rabbika wo jaa amru ɓe ɓeyda hen amru wona allah wona jomiraɗo arata ala arata ko yamirore jomiraɗo subahanahu wa ta'ala eyo ɗum noon ɗum ɗo foof ko tahrifaji mabɓe hono noon ha joni mobtalina en e noɓe karrifirta deftere allah ndon mbaɗirtarni tahrif eyiwa e konngol ɗo jomiraɗo subahanahu wa ta'ala wino wa kallama allahu moussa takliman ɓe change masal allah o ɓe chance ɓe mbatta allah sa wi joni wa kallama allah moussa firti ko wona allah haalde moussa ko moussa haalde allah yo joni ɓe chance ɓe mbatta ɗum allah ɗum foof ko tahrif maɓɓe wa kallama allahu firti ko allah haalde e moussa riwtide ɓe wonde allah ne haala ɗum ɗo foof ina aqidaji joom en bidaji eɗen mowde allah yo allah dandu min hen eyo rutti o wi min gayri tahrifin tawa tahrif hay goto ala hen wona changeude hay goto hay wonde change take no allah wirini mbiren noon no nela sallah sallam wirini mbiren noon mbasen ɓeydiden hay harfu goto wala ta'tili mbasen ɓolɗinde jomiraɗo subahanahu wa ta'ala sifaji ɗi o sifori hoore makko ɗi sa so en diwti sifaji ɗi firten ɓolɗinimbo e majji jomiraɗo sifrima hoore mum no jogui juuɗe sa riwti e o jogui juuɗe firta ɓolɗinimbo e juuɗe ko nande ɗum sifaji ɗi o sifori hoore makko ɗi riwtude ɗi wiya e waɗi godani pour hoɗum pour hulde yande ko wiyete tashbih ɓe cikkata e miijoji mabɓe kamɓe wonde so neɗɗo wi jomiraɗo no jogui jongu bal wona neɗɗo wi noon ko allah wi noon eyyi ko allah wi noon kanko wi bal yadahu mabsutatani eyo nde ko noon kanko wi hewo jogui kadi o wiyani woto ni o wi ko yadahu juuɗe makko ɗiɗi kanko jomiraɗo subahanahu wa ta'ala yo sikkudeɓe wonde e hunde wawa sifrede ene jogui juuɗe so wona nanda juuɗe tagore nde ko ɗon jumri nde woni wiide ɓe ñawra hakkillaji mabɓe ko ganduɗa hakkille yettoytako woni sifaji jomiraɗo subahanahu wa ta'ala haqiqa majji ala ganda ɗum sona jomiraɗo subahanahu wa ta'ala ɗum noon e peesirgal mum kanko rokki men kanko jomiraɗo subahanahu wa ta'ala
وبي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ما انكر شيء ان شاء الله الا كو كان كو الا كن دي مكو هي بات كلا كو يت شيء كلا هوند نان داني اي جومي رات سبحانه وتعالى ايت كدي كان كو نانو كان كدي وني جي او ايت اي دنگاني كو تاغي كو ان نانا ني سيك فو الله نو كو هوند لا فين ني شيء تحريف ما انكر شيء ان شاء الله وي كدي ومن غير تكييف تو كيف تاك ان كيف بيتا كو هونو ني او ووري ولا كو هونو ني او ووري الا tum ala hinno sifri hor makko ni sifor dem bonon kaden don nonena sallallahu alaihi wasallam sifori mbo ni sifor dem bonon kaden don taw em badani tamthil en nandinani mo hude ko way ko honon dum do ni way walla ko honon ni way e o sikki ala hin en nandinta bo hay batti sabu wi ala ko onandi hay batta kanko jomirado subhanahu wa ta'ala o jokki o wi kanko ibn taymiyyah rahmatullah alayhi o jokki wi bal yu'minuna bi anna allah subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir وي اتشكاي كام بي هيوا بي غو بي غون دين وني احد السنه والجماعه وني فرقه الناس يا كالا دو هي بي غون دين وند جومرا سبحانه وتعالى حال مكو كوينو كاي ليس كمثل شيء هاي باتنا داني مكو هاي هو ده كون اندي مكو هو هو السميع البصير كون كوني نانو وكان كوني جيو دي غاندو فو جوغي وون جوغي ريو توبي نان دي مكو جيدي مكو فوف وني فلا يمفون او يي فلا يمفون عنهما وصحبه نفسه de be mbasata riwtan de jomirada jomira sifro hunde hore mum garen enen diwten biyan wana dum o fotani sifore ni sabu so siframa ni onan ndati tagore makko de sikala dum ko hunde bonde wala yuharrifuna alkalima am mawadhihi o wi kadi tawabe karifta be gittata kongol padas mum tambas ibtu kongol fo be gatti dum padas mum do Allah haali gol do e gol acce do on gol wasa ittede don dum woni aqida ahlus sunnati wal jamaa ايوا فيبدي به جمر سبحانه وتعالى الا كنن دي سب كان كوني كال بي كان كوني بيد الا كو نندي صفرا دي مونون مجرد حوريت دي اند مجرد حوريت دي اند باتي دي غاندي جونغو غاحتو بانغي تاغور غاسو جمر صفرام جونغو تان بيي واجب ما ناندا جودي دي كاسي كالا نكو تحريف وني دون نكو تحريف وني دون ياو تان هاي تاغور الله دي تان ياو الجنه الجنه كو تاغور الله كورو نون ويام ام باوا اندودي كو وني تون e ko woni aljanna ko e ko woni to aduna ga harendani so wana inde ko heddi ko fuf ala ko nandi mujarrad inde tan e wadillahi almathalul ala sakanon jumra subhanahu wa ta'ala e yo de ka ko inde kawri do kono sifaji di ina badina jomma je badini jumra subhanahu wa ta'ala laysa kamithli shay'un wa huwa as-sami'ul basir wala yulhid wa wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayatihi bi onyota ko de inde allah teddude de ko hono non kadi e aye jallawni kawisaaji joomiraado subhanahu wa ta'ala wala yukayyifuna be nandintaamo wala yumathiluna ha joni ko hono non kayyifuna wadde kayfa wiide ko hono ni wala ko hono ni o tamthil woni nandinde hondi woni sifaaji makko ko joomiraado subhanahu wa ta'ala nandinde dum e sifaaji tagore makko de kay sabu do ko kanko woni diwtudo nandani hay hunde yo ko hono non kadi kanko ibn taymiyyah jokki wiili annahu subhanahu ويسابو كانكو جومرادا سبحانه وتعالى لا سمي له ولا كفء له ولا ند له ولا يقاس بخلقه سبحانه وتعالى فإنه سبحانه أعلم بنفسه وبغيره وأصدق قيلا وأحسن حديثا من خلقه عنقر جكود إن شاء الله yo wiidi o wiidi annahu subhanahu wa ta'ala sabu kanko jomiraado bo senande wodan woni laabal eywa la samiyya lahu hono no wirini kanko jomira subhanahu wa ta'ala der deftere makko hal ta'lamu lahu samiyya yo firti ko la nadhira lah firti e ala fof hono makko kanko jomiraado subhanahu wa ta'ala wala potondirto e makko wala kuf'a lahu ha joni ko hono non weti ala mbo fotondiri wala nidda lahu ولا يقاس بخلقه اتكدي او بيسيرتاكي او بيسيتاكي اتغور مكودي سبحانه لا بل ودنيمو وتعالى اتوال كانكو جوميراد سبحانه وتعالى فانه سبو كانكو جوميراد سبحانه وتعالى اعلم بنفسه وبغيره سبو كانكو بوري اندود هوري ماكو كانكو بوري اندود تانا ماكو سبو كو وانا كانكو فوكو تاغور ماكو دي kanko woni gandudo hore makko ka kanko buri andude hore makko kanko di buri andude tagore makko ne ndeke tagore makko ne e yiwa madama kanko buri be andude hore makko be garata e be pewni tanambo e sifaji makko di o sifori hore makko e be chanza dum e be gosto dum so siforama ni onandati dum so siforama ni onandat dum e be chanza hala makko e be chanza hala ne laado makko sallallahu alaihi wasallam eta kanko jumla subhanahu wa ta'ala kanko woni kanko asdaqu qilan kanko woni burdo gongdude qila woni hal wa ahsanu hadithan buri mujjude hala fo kanko jumla subhanahu wa ta'ala eta gore makko de ndeke non kanko woni woman asdaqu min allah qila
ومن أصدق من الله حديثا فف أري عند القرآن جمع سبحانه وتعالى يني سك فف على هن كان كو تعالى مكو ودتك حال تغور مكو دي لك نون نو سفري هور مكو كنو وين نو سفرت ندو تاجا دما مم تاجا غدل مم أندو دي حقيقة سفة أو تاجا أندك دي جوغو غندل تاجا رال جوغو فلت وان دي سفاجي الله دي نندان سفاجي تغور دي حيث إن دي كاوريتي كنو نون حقيقة أو إنندو غنغل إن ويو ندي نو جوم الله سبحانه وتعالى وادي تغور مم ديني رفت يوي ثم رسله صادقون مصدقون وي رفت أيوة نلا بألا بكديكو بغونغ دي كديكو بغونغ دي ناب بخلاف الذين يقولون عليه ما لا يعلمون كوانا كجيداني بين فيبين توبي الله بين ندي توبي الله كون غندا بين ندي توبي الله كو غندا جيل هي ندي توبي ان باغل تاو كو فناد ايوتي ويلي بي كوهان ان هوني تيمو بي منجمين ان وادو بي كودي كو نند دي نغي فوف فوكو ندي توب فوكو فناد ايو او وي ودي هذا قال سبحانه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يقولون ودي جمع سبحانه وتعالى وي سبحان ربك رب العزه سبحان اسم مصدر وني تسبيح تسبيحك وتنزيح وني سنه دي جمع سبحانه وتعالى فيرتي لا بين دبكو صفه صفه مكفوف صفه تمال وجوجي كو صفاجي كمال استاذ ففنا تتا صفاجي جومير الله سبحانه وتعالى وي سبحان سيدنا سنا دي سيناري ودني ربك جومي رب العزه جوم سمب من عزتي والغلبه من القوه والغلبه والمنع من جوم سمب اما يصفون جوم لا بيغاكو بشفرتو دوم كو هو صفراك دوم سيرتي كو صفري هور مكو كو دوم وني غون كانكو جومير الله سبحانه وتعالى يمون اما يصفون غاكو بشفرتو مكو وي نون والسلام على المرسلين ورتي كان جمع سبحانه وتعالى وسلمين وحسن دون لعبه وحسن دون لعبه سبون لعبه كأنكم قد يكون كدوم ونك حس وقد يكون كدوم ونك حس جيدان صفر طبع لصفة جي بنالة يو نلا بكأن بونيل بيتم بنيل مؤن أدو بنيل مؤن إما دي جمع سبحانه وتعالى بشفراك الله سوانا كو جومرا دو سفري هوري مم بشفراك الله سوانا سفاجه يليق بجماله بجلاله وكماله سبحانه وتعالى وني وبي فصبح نفسه جومرا دو لبين هوري مم أما وصفه به المخالفون للرسل بين لوندي بين لابك شفرتو مبكو ولبين هوري مكو دو وسلم على المرسلين وهسن ادون لاب سبح لسلامة ما قالوه من النقص والعيب سبق بين كشفي مكو كفف ان هسي كويتي استار ان هسي كويتي عيب فوكو بشفرين جوم الله سبحانه وتعالى كفف كنو ووري ان سل وني وهسن ادو ما بي وهسن ادو ما بي كم بي ان لاب مكو بي عليهم صلاة وصلوات الله وسلامه وجكوي وهو سبحانه قد جمع فيما وصف وسمى به نفسه بين النفي والإثبات جملة سبحانه وتعالى أورندني كو سفري هور مكو أورندني هنجل دي كو بيتي نفي ونريو تد كو بيتي إثبات كو وني تابتين دي وانكو أريوتي وانكو أتابتين فيرت وانكو أريوتي هور مكو سفرتاكي نون وانكو أتابتين هور مكو كنون وني نو سفرتي ننردن آية جوتد أوني ويدي كو ريوتي دي ويدي ليس كمثله شيء وريوتي فف ناندو ديمبوي هوندي كالا كو بيتي هوندي وريوتي ناندو ديمبوي مون وريوتي وتابتيني كدي صفاجي وانتي وجوغي صفاجي ويكو كانكو دي وني نانو وح كو كانكو وني جي او ودي نوني بن تيمية رحمه الله اندي وهالي كادو هالا اوي فلا عدول لي اهل السنة والجماعة اما جاء به المرسلون ودي نون اهل السنة والجماعة كأنغتشاني بنغتشاني بأونياكي بشلاني لا ونقول أدنو دوم أيوة بين لابي نغندي جملة سبحانه وتعالى نو هسني ردو نلابي بي سبو بين كنغجي كو كدوم وني بيه والكو دوم وني قوانغ ألو سنة إند ديو كو إلا ول نلابي دو وانا هاي نلابي غوط الله كو لا ول نلابي فإنه سبو لنا لا ول نلابي كو بنغجي كو كنيو وني الصراط المستقيم كو كنيو وني لا ول بوچنغل نلابي كنغجي كو كدوم وني لا ول بوچنغل وني الصراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين لا ونقول هوني لا ول بين بألا نيمني إدوم إن بصراط الذين أنعم الله عليهم يدوم ون لا ول بين بألا نيمني إدوم إن جل أن باب هاي تويت بصديقين إن تويت بشهداء إن تويت بالصالحين يو دوم كو مقدم او ونو ان شاء الله كو ارته ما انات اندر دفتر بالتفصيل حرفا بحرف ان شاء الله تعالى
non ko do kadaten ha gongolo faqani Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda waj'alna wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah ulakum ulul albab assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.